بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique na yo dengame jamajibine so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere fen jayi ɓattake bindaɗo jaslari 12 mboyi hitande ujunɗe 25 ɓattake men fati koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni pop ɗo heedi min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwani mama enen kala en denti en mbi alhamdulillah alhamdulillah allah artiri men e jaam e kisale ɓural yo allah ɓeydanen jaam ya rabbi ya rahman ceerno khalidou mi salminima mi juurimama mi duwanimama mi mbara fini sa fini alhamdulillah jaam fini minne kadi ko yettude allah ga hen min pini yettude allah ko moƴƴi alhamdulillah hanki o duwa mo duwiɗa en baddinen konngol wiide moni kala ɗo heedi yo tinno so tawi ne jogii weltina kumtari belnde yimɓe galle mumen yettude allah hanki sagataɓe hewɓe tawaɓe nder galleji goto kala ko dañanno fiɓa hewɓe hen woodi ko mbaɗi tene kolliti belti hen no fewi ɗum noon neɗɗo ene waɗa baɗal ne welti hen allah ne ɓeydanma hen moƴƴere yo allah ɓeydanen wadde golle moƴƴe nde tawno neɗɗo rewrata allah koye gesteji moƴƴi ko heddi koko amru juulu ngu korka ka hajju o asakal ngal ɗum ko yamirore allah goɗɗum noon tagɗoma o aɗa waɗa ko moƴƴi ko ene artayma ene jibinanma artay ɓesguma jibina ɗum waɗi kala nde jiiɗa moƴƴere e nder leñol andu won puɗɗuɗo nden moƴƴere nde wanji e ɓesgu jokki nden moƴƴere wanji kala nde jiiɗa fitina e bonande e leñol won gawnoɗo ɗum ene filta ne reɓa yo allah dandu kala nde leñol walla galle foyre wuuri tan caɗele wuuri tan bojji wuuri tan kiɓɓal yoɓe dentuɓe jarlodira ɓe jafodira ɓe mbaɗa duwaw ɓe ƴeewa taktade koye mabɓe ɓe ƴeewa faggitade moƴƴere beele allah ne toɓana ɓe moƴƴere
ɓesguji maɓɓe dañoya moƴƴere nde tawno neɗɗo ni ɓa kasuji ɗi kelani taw won jinnama mbanno ɗum gila to banggue dabareji hasidagal lottude riwde bonnude dewle tajje enɗam firtude neɗɗo warde neɗɗo wadde gueɗe joɗani pop ene taga artoya e ɓesgu wadde gueɗe moƴƴe gueɗe payodinde ɓamtoje leernoje fittadu leerne ɓernde taga Allah yiddema ene taga wontoya daaba moƴƴo ɓesgu ma ara hande Allah newnaɓe ya ngara kala ɓe jiiɗi ɓe jahat ɓe jigi won yimɓe hande ɓe ngala passeport diplomatique de ɓe ngala métier de ɓe ngala woni jangde de kono kala ɗo ɓe jiiɗi ɓe jahat Allah ne uddirniɓe aduna o ko jinnaɓe walla mamiraɓe walla baɗe moƴƴe ɗe ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi wima bisimilla maɗa seydi Sy assalamu aleykum wa rahmatullah julde jude manda boɗo manta annabi وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي سار سلمتي ماما mi weltani mama mi ñagani mama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden ka mum e udditare mum e yajene mum won e ma en jetti Allah Allah gattirɗo en ɗo en wawde addande en jewteɗe gownoɗen addande en ko fati en gurnameji annabaɓe men Allah baɗanɗo en wawde artude en jewti on Allah subhanahu wa ta'ala en kinnimo en kofnimo alhamdulillah en calmini dendagal juulɗo ɗo wawi wonde e jokli windere nde kono en gardini e ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam ñaguima Allah wuurɓe hen ɓe yo Allah junnu gurdam mabɓe jinnaɓe men ɓe gadduɗa notoyima jomiraɗo en ñaguima Allah yo Allah hebbin e mabɓe yurmede mum caggal nde calminɗen jinnaɓe men en ñaguima Allah kadi jinnaɗo men mo Allah wurni e dow leydi o Dieynaba Abou Tafsir Mamadou nde Allah junnata gurdam makko Allah lowamo cellal Allah hokkamo sago makko e gurdam makko caggal ɗum en calmini sehil men taw ko ceerno men taw ko guiɗo meɗen mo Allah waddi en mo cuccodirɗen ha mbawɗen yettade wawde wiide Allah wi nulaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam kullu shay'in lahu sabab kala ko jiiɗa waɗi ko sababu man lam yashkuri sababu lam yashkurillah kala mo yettani sababu wawa yettude Allah en calmini ceernajo o alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko yo Allah hokkumo sago makko yo Allah hokkumo rontinde o rontini yo Allah ɓeydu Allah ɓoyno duusugo caggal ɗum en calmini kaw men ceerno Khalil Mbaye en ñaguima Allah nde Allah junnata gurdam makko lowmo cellal ko ɗon calminɗen giɗam sehilam taw kadi ko giƴam ceerno Abdallahi Khalil Seydi Mbaye en calmini jinnaɓe wonɓe ɗon ɓe pop ko alda e faltade en calmini kaw men ceerno Ahmed Tidiane Sakho e kaw men ceerno Moustapha Sakho kamɓe fof en calminiɓe en calmini musidɗo men taweteɗo de Centre Afrique taw nawtetenmo ko ha to Ganna Balol Tidiane Djibrilu Souleymani Hawa Gueye yo Allah yommo moƴƴere o jarama en calmini Rahmata Fall kono en calmini Hawa Idi Mbodj toon to Dundu en calmini Gaysiri Ba toon to Dundu kono en calmini mawɗo men moƴƴo Dieynaba Sebor to Roua ko ɗon calminɗen kadi denɗi meɗen Dieynaba Dieng ɗo Roua ɗo en calmini musidɗo men taweteɗo hande to Ɓundu Samba Diankoumba yo Allah yommo moƴƴere kono en calmini Dieynaba Lam toon to Mauritanie en calmini Binta Ceerno ko bani men debbo ɗon ɗo Soringo en calmini dendagal musidɓe men to mbawi tawede aduna he foof kono en calmini dental Yanabi e gardogol Sohna Haw Konté kono kadi en calmini ɗon ceerno Ousmane Ly yo Allah junnu gurdam taw ko goto e yaadiɓe men e ndeɗo yewtere inchallahu taala
en calmini Mariam Aliou Ba taweteɗo to Dowlol Siwre o jarama en ji en nani haala makko yo Allah yomo moƴƴere kono en calmini Mariam Mamadou Demba Siley Seydi Diop mo ganduɗa ko kañum woni présidente dental meɗen gongal banggue Mauritanie inchallah catal meɗen Mauritanie ko kanko woni mawɗo dental ngal en calmini mawɗo men moƴƴo Bandel Demba Ba toon to Dondu kono en calmini musidɗo men guiɗo men Jambaro Thiam en calmini Haruna Ballali musidɗo men guiɗo men kadi ko ceernajo ko moƴƴo kono en calmini Amara Amara noon Abdoullahi Sari heewi wiide en calmini Baba Sildou Mbodj en calmini Baba Demba Diallo kono en calmini Baydi Tall to Ɓundu en calmini Hawa Sall to Maɗama e Litama en calmini Fatima Mamadou Ba to Waali kono tawete to Mantala ville ɗo en calmini mawɗo men moƴƴo hono Ousoy Ndiaye kanko e galle makko sohna Mariam Ñiiwa kono en calmini Julde Konte toon to Dondu ko ɗon kadi calminɗen Kumba Sidi Konte toon to Dondu ha joni Dondu naaɓe fof calminama ɗum noon Seydi Sarr mi dartina ɗo calminali ɗi ha janggo kadi jokken salminde woɓɓe so hawre welede Allah ɗum noon inchallahu taala mi artirema konngol ciftina en to jaranno ɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr. alhamdulillah ceerno Haali Abdoullahi Sy a jarama yo Allah heeɓe moƴƴere ɓeɓe calminɗa e inde mabɓe kala en calmitima e ɗemde mabɓe ko ɗon kadi ndewɗen calminɗen kala kettiɗo ɗi calminali yo Allah ɓeydan en jaam hanki noon hewɓe mbaɗi men message cikki hanki yewtere hanki nde ko fawtande kono nde wona fawtande son kettima leppi ɗi tigui rigui tan won hen hewɓe noon gono koye gongde so puɗɗima heɗade tan gono koye doyade ene gona e gongde gona e hoydude naati aljanna no Idrissa ni so jomum fini tawa barmene sara muɗum yo Allah won ballo hewɓe cikkanno hanki yewtere nde ko fawtani kono ala min kaali guila e fuɗɗode yewtere nde mbi qissaji ɗi ɓi nandude seeɗa kono aɗi cirti seeɗa kono so jomin keɗima ha goɗɗo yi tan ma tesko hen no feewi yewtere nde ko nde so haaji Allah rahmanu lewru kolko ndu kala ala fawtude so tawi cellal ene woodi inchallah yo Allah won ballo onon ambassadeur aji dariɓe hakkude pelle oɗon nelda yo Allah yommon moƴƴere komin mbaɗata ko onon mbaɗante kadi ko onon jeeyi baraji ɗi saabu hollum woni hen ne jogui ha 5 60 nogas dinguiɗal woni hen ñoƴƴat tan ha piɗelen porña enen nelda so tardi tan kono daali woni hen ne jiiɗi hay ɗantade kono donki yo Allah yommon moƴƴere minen e mon foof e enen kala fandare men ko yen beltin pittali ɗi ceerno Haali Abdoullahi Sy hande ɗen jaaha to Mauritanaɓe ko tedduɓe ko fulɓe ko labtuɓe ko wawɓe teddungal ko wawɓe koɗo dogata koɗo so won dogoɓe hoɓɓe kam wona Mauritanie hande ko leydi maridi e pulagu mari e jaɓɓade hoɓɓe mari e wawde teddinde hoɓɓe mari kadi e wawde dusde hoɓɓe Mauritanajo dogata koɗo hande noon ko kamɓe teddinira nde yewtere ko wayno Amadou Mbaye Makam Couture ñotowo ngana keptinaɗo e windere nde ñotonowo sernaɓe gendiyankoɓe ñotonowo kala mo teski e mo teskaki baɗo baɗal mo alda e yeccitade woni Amadou Mbaye kanko e suddiɓe makko woni sohna Aissata Ba e sohna Binta Diop ɗon calminten nene makko nene Kumba Kane walla mbiyena Keneyba Binta Makam ko noonne kadi calminen guiɗo men sehil men Haali Abou Ba kame joom surmo Mariama Ba ene wondi kadi e banum debbo Oumou Abou Ba e dendagal musidɓe mum e wandiraɓe mum rewɓe kala ceerno Haali Abdoullahi Sy ko yimɓe tedduɓe moƴƴuɓe ceerno Boubacara Gaye musidɗo men guiɗo men sehil men kalne garɗen Mauritanie enen mum gonti joom takkusana ceerno Hamdou Rabbi min juurimama Samba Pam kewɗo jogade micro haali yanke moƴƴo labɗo reetu ko noonne kadi Hamme Ibrahima Sall
mo ganduɗa ko neɗɗo dariɗo baɗɗo fayida kam woni président jeunesse taw kadi koye catal wonande tabital pulagu leydi Mauritanie. Min calmini suddiɓe ma kala, en calmini dendagal bandiraɓe kala. Fedde ɓamtare pular Nouadhibou e gardogola Abdoulaziz Ba, kamene wondi kadi e Moussa Ba, Liman Dia e dendagal terɗe fedde nde kala, kono kadi ceerno Khalid en jejjita hen serɗiyanke tedduɗo dibité moƴƴo jaññanɗo men galle muɗum woni ceerno Khalid Sow ane joom suudu ma suddiɓe ma galle ma, min calmini min juurima. ceerno Khalid Abdoullahi Sy, gonɗen koye Issa Annabi Idrissa ɗo gaynuɗen fannu ɗimmo o, eɗen natani hande fannu tataɓo. Bisimilla maɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. To gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden ka mum won e ma. mi weltanimama no feewi, en jetti Allah noon, Allah gartirɗo en ɗo wawde addande en jewteɗe gownoɗen addude ko fati e tarihaji annabaɓe men e gurda meje mumen. en jetti Allah baɗanɗo en noon o, en certata e yettude Allah sibi moƴƴere de o waɗani en. o jarama no feewi. koye qissa annabi Idrissa gonnoɗen no mbiɗani ko noon. en kaali fannuji ɗiɗi certuɗi hay sinno ko seeɗa, ɗi ganduɗa ɗi kalama ko noon o yaari to aljanna. hande kalaten ko fannu goɗɗo mo ganduɗa wiyama ala ko on fannu ko ni o yaari to aljanna. on fannu jiida e fannuji ɗiɗi ɗi kalɗen ɗi, kono omo woodi omo haala. fannu mo jiɗɗen haalde ɗo o ko kanko annabi Idrissa. kanko annabi Idrissa wiyama sababu yaademo to aljannaji, sababu o ko saha goto omo ɗaani. to ɗaaniɗo ko boowal nange ine jiimi e makko, kanko Idrissa, kanko annabi Idrissa omo ɗaani, nange ene jiimi e makko. gulgul nange ngul nguleki nange ki jaggimo no feewi. no ɗum jaggirimo ni noon, nguleki ki satti e makko no feewi ha o tini nguleki ki kanko annabi Idrissa. nde o tini nguleki ki, o noddi Allah subhanahu wa ta'ala, yiɗi duwanade mo Allah henni e ngeɗo nangue o sibikiɗo nguleki. ɗum noon Seydi Sar, konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que annabi Idrissa joom ɓural joom miijo ceerno Khalid, leloɗa nangue wula e ma, miijoɗa duwanade o maleyka keɗɗo ngue nangue ngam wuleki kiɗo nangue. ene tindina men sa heeɓi nder suudu ma lelima, a huɓɓi climatiseur walla ventilo, walla heeɓi les calima a lelima ene ɓuuɓi, joom suudu ma walla bane debbo walla bawɗo wonde kala nana e nangue walla nayi o barme, ene warña ene defa cuurki ne naata e mum. miijo hono ko annabi Idrissa miiji ko. miijo ɗen hono ko annabi Idrissa miiji ko, sabu ɓe rewɓe so takkusana yoni aɓe ɗi barmiji e ɗi booluji
ene eɗen ɗufni eɗi jamaji jumaji eɗi kursaji ɓe nana leli ɓe nana joua dam ɓe nana dara télé. Allahu akbar. Yo Allah yommon moƴƴere ceerno, yo Allah yommon moƴƴere, yo Allah barkin ɓesguji ɗi e golle moƴƴe ɗe mbatton onon ɓe rewɓe. Yo Allah yommon moƴƴere. ceerno Haali Abdoullahi Sy nangue wuli e makko o noddi jomiraɗo ngam duwanade keɗɗo e nangue. ceerno Khalid bisimilla. mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr. en calmini ɗo ceerno Abdallahi Khalil, ceerno Mouhamadoul Ghali, ceerno Alhaji Mbaye, ceerno Aliyu Mbaye, en calminiɓe ɗo en. Seydi Sarr nde nangue ngue wuli e makko kanko annabi Idris, o noddi Allah, o wi e jooma mi ñaaguimama ya hoyfinan maleyka nangue o, maleyka kettuɗo e ngueɗo nangue o, ya hoyfinanmo golle makko, ya wallumo e golle makko e ngueɗon nangue. andu koye min gommi ko leydi ga, te eɗen gandi hakkude leydi ndi gonɗen ndi enen yimɓe e asman keɗɗo e aduna o, hakkude mum ko yarante ko duuɓi 500. hakkude noon asman keɗɗo e men o tekkedi makko tan haade ma ɓennudema ko duuɓi 500 yarante no tekkiri ni. asman o tan no tekkiri ni ene fota hakkude leydi e asman. sa ɓenni on kadi tekkedi hakkude asman gadiɗo e dewɗo hen o kadi ko woni ɗon ko yarante ko duuɓi 500. asman ɗimmo o kadi tekkedi makko ko duuɓi 500. sa ɓenni on kadi haade ma e tattahiɓijo ko lombiɗon ko ko duuɓi 500. sa ɓenni on kadi tekkedi on tan kadi ko duuɓi 500. joni kala asman mo garɗa tekkedi asman o sa tuggi to tuggi tekkedi ndi haade ma gasnude tekkedi ndi ko duuɓi 500 yarante. kadi sa ɓenni ndin tekkedi hakkude makko e goɗɗo o kadi ko lombiɗon ko ko duuɓi 500 yarante. te asman o woni ko ɓuuri wawde ñiibde ko jaafa ɗon nangue ngue ɓuuri wawde ñiibde ko asman nayɓijo. omo egga noon omo fayi asman jeeɗo ɓijo. joni noon o wonoy ko asman naya ɓijo. asman naya ɓijo fayi asman gadiɗo, so tawi ko koyɗe ene tammi teppe mum ene yaaha tuggi asman naya ɓijo fayi asman gadiɗo keɗɗo e men o, ko duuɓi kewɗi gonɗon. duuɓi kewɗi, duuɓi ujunnaje 4 wonɗon. mbatta hen tuggi asman naya ɓijo, asman gadiɗo fayi leydi wona duuɓi ujunnaje 4 e duuɓi 500. so tawi neɗɗo ne tammi teppe mum ne yaaha pour yettade to nangue woni to ko duuɓi 400 e duuɓi 500. jaafa ɗon de duuɓi ujunnaje 4 e duuɓi 500. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. taare Allah mo hulani Allah tooñi ɗi asamawuji ombodirɗi e asamani asaman kala duuɓi 500 ɗo taweteɗo yarante ko ujunnaje 4 e 500 ndungu. Allahu akbar. eske ɓi adama anda tago Allah taw général costo mutowo e maaje o mute maaje aduna kala o sakkiti mudde ko maayo Gabo. nde wari Gabo o muti Allah hollimo e maayo Gabo kawisaji o yalti o tuubi ɓoyani o maayi ko tubak. wonko Allah tagi ɓi adama anda tene andata. Allahu akbar. eske ceerno Haali Abdoullahi Sy ɗo kalɗa ɗi asamawuji ɗo en calminat kayimen Alhasan Khalidou Ba taweteɗo hannde to leydi Égypte jaaɗo wittoyde tule towɗe
ɗo firawna en gonno ƴewde wooda ko heɓi hen nde tawno kankone ko bitto woni rowane omo taweteno toon to baytil miqdas nde tawno kankone Allah wurtima koye wittoji kadi ko gando weeyo gando koode nangue kumpitiɗin fannuji no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere en calminiɗo hen sohna Falimata Bousso ha toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie kono gari ceerno Ousmane Deme Madina Gounass mi salmini nene ɗo heɗotoɗo e joom suudu maɗa ko noonne kadi sohna Falimata Sow mbiyen Coumba Sow to Gambie ha toon to Madina Gounass ceerno Tidjani Oumar Sow ha to Mauritanie guiɗo men sehil men mi salminima ambassadeur mawɗo dariɗo hakkude Dinguire ene taccina ɗi leppi beele heddiɓe mbawa naftorade en calmini Aissata Ly yeyiyanke mawɗo moƴƴo labɗo reedu ha ɗon ɗo Nouakchott ɗo ceerno Haali Abdoullahi Sy ujunnaji 4 e temedde 5 ndungu e kala asaman yarante ko duuɓi temedde 5 walla mbiyen ceerno Khalidou bisimilla maɗa ɗo Idrissa tawa ɗo Seydi Sarr mi salmitimama no feewi en calminiɗo ceerno Mouhamadoul Amine Sy ɗo cherjiɗo Daouda Ba ceerno Mouhamadou Dia e ceerno Moussa Silla en calminimo no feewi nawtanmo koto Demet kono mo tawe ɗo cherjiɗo o jarama Seydi Silla en beltima Seydi Sarr en kaali hakkude ɗo so tawi asman o saaha nde nangue ngue wonata e asman nayɓijo nde tuggi nden tuggi to wonata ɗo fayi leydi yarante ko duuɓi ujunnaje 4 e duuɓi temedde 5 Idrissa noon to woni ga ngen nangue to ngue woni to ko lombi hakkude ɗo kon wayi hewde ni nangue ngue wuli ha nanguimo joni noon so tawi nangue ngue nanguirimo ni kam do ndiɗo nangue ngue o on holno watta do ndiɗo nangue ngue o on kam holno jogori wadde kanko so wulama kanko gonɗo ga leydi to nangue ngue woni to gonɗo toon nde tambi nangue ngue o mo ganduɗa ko kanko Allah resdi nangue ngue on kam holno jogori wade ay ɗum ɗo ɗum woni ko miiji kanko Idrissa ɗum woni wonde neɗɗo nde nangue ngue fiimo tan o tini piggal nangue ngue o tini guleki nangue ngue kanko wona kanko o woƴa o natti woƴede hoore makko o woƴa ko oɗo kennade e ngue nangue o kam holno jogori wadde min somi wula min gonɗo ga on dondiɗo nangue ngue on kam kañum ɗum holno jogori wade ɗum waɗi mbatta hakkille e bande sa hirtima mbete bandiraɗo hirtima saɗa selli mbete bandamo ne selli sa dañi ko moƴƴi mbete bandamo dañi ayi ni o miiji ɗum ɗon o noddi Allah koye joomam mi ñaaguimama ya hoyfinan malayika keɗɗo e nangue o golle makko andude min nangue ngue mimi kam ɗo kono mi tini ɗum no feewi kanko dondiɗo nangue ngue o noon mi anda foof no liggorto ɗum noon mi ñaaguimama joomam mi ñagorimama sibi ma hoyfinan oɗo ngeɗo nangue mboɗa andi omo fotta e nguleki kewki cattuki ɗum noon mi ñaaguimama joomam hoyfinanmo duwaw o de Allah jaabimo ɗum Seydi Sarr Allah jaabimomo ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou annabi Idrissa ko deftere mboɗo heewi wiide defte janggueteɗe ɗe sa yiyata bindi janngu e neɗɗo gonɗo sarama o annabi Idrissa ko deftere sa heeɗima gurdam makko tan ma wuur ƴeewa o jiyaɗo Allah leliɗo ene ɗaani nangue wuli e mum
tini nguleki nange kewɗen ko ummade paya e ɓuɓri gona e ɓokkade walla jostuɗa ndiyam wala gona e wiccade ndiyam aɗa andi an gulaɗo aɗa jooɗi aɗa moji wudere aɗa rufe ndiyam aɗa wiya ɗum koyni wuli koy aɗa saɓɓito sa heeɗima ɗo kalten annabi Idrissa ɗo ma tin o yejjiti nguleki mum ene ruttone duwono malayika kettuɗo e nangue o tene nangue woni ko asman nayyi ɓiico tene ko on hetti hen an a jooɗima ha bottari ari ɓattima mema bottari se tan piccaji wo penda ɗum ne wuli koy mbiyete yiɗɗa ko wardemi tene penda naygue jeygue goram guila subaka ene dunca ene sukka hen juuɗe mum hay leɗɗe ala hay leɗɗe a tenani tene so wima ne sohli halis charge leɗɗe mbiya ala wadde takalta pilta feccita sira hande eɗen gandi worɓe ko ƴeegnuɓe feccitde leɗɗe sagataɓe worɓe nana e galleji hande juuɗe ne ɗaari tan elle boombi ceerno ne hulɓini mo mbiɗa aɗa feccitano leggal fof yiɗa koko momi kerem nana tan ƴeɓa no ceemedel aduna ni ceerno ɗum no hulɓini hay goto jaɓata feccitande debbo leggal jaɓata feccide leggal e galle rewɓe cukka hen juuɗe mumen ha cuma ndefa ha ndefta ɓattina ñamoɓe kadi beele gara ko probléme heddo moni kala en nodde boni fof ma suudu mum fugge kaari ala ɗo kaari naniga heddo moni kala ala naaɗi kino ene yaadir seesa ndesan debbo defɗo ne jooɗi ne fadi ha ngoron uddi toon mbiyen ɗum de ɓuuɓi ko onon min garna ɓe garani ɓe jooɗi ɓe gandi ɗum koye wuli jaw hay goto wawa wurde ɗi galle ceam yo Allah won ballo yo Allah won ballo ceerno Khalid ɗum ɗo foof noon ko jikkuji bonɗi tan ko jikku bonɗo tan ko babam wiyata ko sa dañi koɗo wi mi ñamata ɗum wala galle o rokkata dépense dokkowo dépense ala ko ñamata ceerno Khalid Abdoullahi Sy ɗon calminten Souleymane Diallo mo Houdallahi en calmini Houdallahi naɓe kala e dow indema nde tawno Houdallahi naɓe ko hettotoɓe kamene wondi kadi e ferlo ngo kala ha fayenma reneru aɓe keppa yewtere nde ko jippoto ceerno Khalidou ene duusaɓe e gueɗe mabɓe kala est ce que joom jurum annabi Idrissa tini caggal wo duwima ceerno Khalidou holko Allah yuɓimo ɗon mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr en calmini ɗo musidɗo men ɓurɗo andirede Bébé Silla Amadou Sambou kono ko Bébé Silla o ɓuuri andirede en calmini ɗo baaɗi meɗen gawlo bewɗo mo ganduɗa ene joli hande Allah ne jolni ɗum en ñaguima Allah noon yo Allah hisnumo o renamo barke annabi sallllahu alayhi wa sallam nde malayika o tinani tan o yii omo lelnana 16 uji kanŋe kanko malayika o omo dañi 70 ujunere malayika omo dañi 70 ujunere malayika ene heetti 16 makko mawɗo mo jotto o 70 ujunere malayika Allah ne addanimo no heettimo bange ñaamo Allah addanimo 70 ujunere malayika goɗɗo kadi Allah heetinanimo ɗum bange nano eɓe liggonomo kala ko fonno liggade kanko malayika o ɓeɗo ina liggonomo ɗum ene keedi less ñawore makko ɓe ngari ko kala ko yiɗi ɓe liggo kanko o fofto o meeɗa yiide ɗum o meeɗa dañde ɗum o noddi Allah o e jomam min ayna li hada ɗum ɗo holto immori kam holto dañmi ɗum ɗo holko woni sababu dañmi ko wayni o wi ɗum ɗo de addanma dañde ɗum ko gorko goto e ɓiɓɓe adama duwanima ɓiɓɓe adama ene waɗi toon gorko ene wiya Idrissa ko annabi ko kanko duwanima ɗum ɗo duwaw makko woni ko mbaɗanmami ɗo joni ko jiiɗa ɗo ko kanko duwanima ɗum nde o duwanima tan o noddimo haalnemi min nana mbaɗanmami ɗum sibi duwaw makko ɗum waɗi malayika o
malayika kettuɗo e nangue o wi joomom wadde so tawi ko noon sifori min ñaguimama ya wat hakkudam e makko cehilagal min jindira min mbatta yahodirde mi watta yaade to makko. Allah noon yamiri hakkude mabɓe cehilagal. Kanko malayika dondotoɗo nangue o woni sehil mum annabi Idrissa ɓe goni sehilaɓe o watti yaade to mum kanko malayika o. Ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ordonnance ɓurɗo moƴƴude ordonnance uji ko wadde moƴƴere. ɗo jiiɗa kala aɗa waɗa ko moƴƴi, ɗo jiiɗa kala aɗa haala ko moƴƴi, ɗo jiiɗa kala aɗa waɗa ko moƴƴi, ɗo jiiɗa kala aɗa jokko e ko moƴƴi, ɗo jiiɗa kala aɗa yiɗa moƴƴuɓe ceerno ka moƴƴo, ka moƴƴo. kala nde mbattuɗa yinde neɗɗo bone, ɗo jiiɗa kala jiɗanɗa neɗɗo ko bone, a yiɗa jaam, fitina tan jiɗɗa, ɓernde nana hippi, ɓernde nana faaɗi, ɓernde nana teddi, yeeso nana ɓawli, de kukkitɗa konngol kala ko Allah bonni, Allah heeli, Allah firti, Allah duppi, ƴewto hoorema. hande won jinnaɓe nana jooɗi hay so ɓe ɗojju tan tot pondiyam yettima yeeso mabɓe, baba ko woni, nene ko woni. woni jinnaɓe ne ngoodi hay so ɗojji ha tarlima hay goto lartaɓe ni. neɗɗo kala ne yoɓe golle mum, moƴƴen moƴƴen moƴƴinen. sa yiiti moƴƴude wallahi wonta bon. sa yiiti finde kala pottuɗa moosa waɗ essiye tan. kala probléme mo joguiɗa, rafi mo joguiɗa, caɗele dépense, caɗele aduna, caɗele faat ɓernago, caɗele probléme kala bawɗo wonde, wattu mosde, wattu weltade, tin aɗa welti. jiya neɗɗo ne jogui ngaalu, ne jogui galleji, ne jogui foof, ɗo jiiɗama kala mo ronki weltade ceer. way kono gawlo goto meeɗi tawde neɗɗo goto ne jooɗi boutique mum, boutique o boutique mawɗo, o ɓatti tan waajo ñirɓini no feewi, o laarimo hawde juuti, o wi Allah rokkima ko rokkuma ko a wayini ñirɓinade. ñande Allah tettimi yiiɗa yiidema. neɗɗo ene wasa jogade haydara taw yeeso ngo ne laaɓi, omo moosa, omo welti e ko Allah waɗimo ko ceer. neɗɗo yo janngu weltade, yo janngu weltinde, yo janngu wadde ko moƴƴi e wonde ko moƴƴo ceer. sa jangi ɗum tan a hisat tena yiiyade hen nafoore. ceerno Haali Abdoullahi Sy aɗa heewi haalde Baba Sildu Mbodj. Baba Sildu Mbodj heewɓe nana inde makko e ɗemngal ceerno Khalidou. Baba Sildu Mbodj ko sehil mum jinnaɗo men no feewi, kono kadi Baba Sildu Mbodj ko dognuɗo oto ha acci volant meeɗa wadde accident, alhamdulillah. Baba Sildu Mbodj ko gawƴuɗo laana awƴiri jungo mum e lappol palol dande maayo kala ha filti fayi ɓundu ha fayi hedde banggue Saint-Louis. Baba Sildu Mbodj ko gonɗo Europe ha tini rutti wittoyi Inde ha arti jooɗi woni deftere haɓɓande. Baba Sildu Mbodj min calminima ha toon to Mbour, min nawtuma ha Dondu. Dondunaɓe ko tedduɓe ko horsuɓe ceerno Khalidou. ɗo calminɗen dendagal dondunaɓe kala e dow inde Baba Sildu Mbodj. ceerno Haali Abdoullahi Sy malayika o ɗaɓɓiri Allah ene yiɗi wonde sehili mum Idrissa, holko jokki hen. mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr, a weltanama no feewi. en calmini Ahmadou Siré Diaw ɗon ɗo sorigo ɗo, en calmini Samba Bannor e Moussa Bannor, en calmini kawiraɓe meɗen kaw Alhassane Sy e kaw Adama Sy, en calminiɓe no feewi. Baba Abou Seydi Sy en calminiɓe kamɓe kala. e on saaha noon Seydi Sarr, malayika o namdima Allah, o ñaagui ɗum ene yiiɗi wonde sehil Idrissa ɓayde ñaganimo ɗum ko fotidani. Allah yamiri cehilagal hakkude mabɓe. joni noon malayika o watti yaade to Idrissa, o yaha to Idrissa, ɓe calmodira, ɓe jewtida, o hoota. saaha fo o yaha to Idrissa, ɓe calmodira, ɓe jewtida ko ɓe poti yewtidde, o hoota. o watti yaade noon yataraddadu ala Idrissa, omo ruttina mo yaha mo arta.
sa'a goto waari Idrissa nde o are Idrissa tan Idrissa wimo wonko jimmi ñagadema o wi bisimilla so tawi ko hunde nde mbawmi de yawat fewde o wi an ɓuri wonde sehil malayika mayde o malayika mo ganduɗa ko kanko hetti e tamɓe pittali yimɓe o ko an ɓuri wonde sehil makko sibi en jewtidi ɗum o wi aha komi sehil makko de o wi mboɗo yiɗi ñagono ɗani ɗo makko ɗo yo leltin lajalam nde ponnomi mayde nde mi wasa mayde addanimi wiide noon wona hulde mayde de ala addanimi wiide noon mbete mbeɗo ɓeydo rewde Allah e mantude Allah ko ndewanmi Allah ko e ko mantanmi Allah ko mbete ene juuta ko ɗum tan addanimi ñagadema ɗum malayika o heɓiti jabtimo kanko Idrissa malayika o wimo Allah nemnata fittanu no ganduɗa lajjal mum ko la yuakhiru llahu nafsan ida jaa ajaluha Allah nemnata fittanu woppata fittandu wuura caggal lajjal mum yonti kono noon basi ala mami waɗi hen doolam mi ƴeewa holno wayata ɓaade ko an haali Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle est ce que annabi idrisuji fof calminama ɗo hen ceam cehilagal ne weeli ha tenti noon daña sehili ɓurɗoma sa dañi sehili ɓurɗoma ene weeli sehili ɓurɗoma gandal sehili ɓurɗoma dañal sehili ɓurɗoma cuusal sehili ɓurɗoma moƴƴere sehili ɓurɗoma yajje ɓerde sa dañi o woni sehili ma alhamdulillah nde tawno sehili yo ɓure nafma anne kadi ɓura sehili ma o e nafa ɗum nde tawno cehilagal ko nafodiral annabi Idrissa yurmima o ha o tini waɗimo sehili nafoore nana ara ceerno cehilagal ngal ala nafoore acce son ndenaki tan paaɗon koko alnamon nafoore ɗum tagi jomumen ne jawi yejjudirde kadde gurdam kono cehilagal so waɗi nafoore jejjide wonta ɗon kadi ngal woni gonga e gonga laaɓimi laaɓi aɗa laaɓi mboɗa laaɓi kala nde cehilagal waɗi jamfa nder wonmo laaɓano hen ko masque wonno kala nde masque o iwi jiya jikku jomum joni joni feeña ɓe goni naafi gueji ɗi yo Allah dandu en hen cehilagal yo laaɓ mbasa wonde fo neɗɗo gona vrai neɗɗo hande fo wujini gooti no fo biye woori ni no fo téléphone woodiri ni ko noon fo yimɓe ne gooti yimɓe ne goodi koɓe fo ɓe kalata koye ɗemde e jettaki e ɓerde ɓe gona yiɗɓe ɓe gona sehilaɓe aɓe nandikino hen noon sa yi ha nder mbomoɗa bomare mawde ɗum jeeyi sababu hande hewɓe curta hen taw ko yimɓe gonɗunoɓe hen e nder yidde e nder cehilagal e nder fandare e nder golle e kala sifa jamfa ɓen jamfiɓe nafataɓe abadan ceerno haali Abdoullahi Sy malika nangue o jaabima ɗum holko o waɗani annabi Idrissa caggal nde o wini annabi Idrissa. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol en calminiɗo Aissata Younus to lewe a jarama no fewi e hoddira Allah malayika nangue o yeehi to Azraïl o yi Azraïl ɓi adama goto ene wiya Idrissa o ñaguimami komin musidɓe komin sehilaɓe yomi tefanmo ɗo maɗo mbete aɗa leltinanamo lajjal makko nde o fonno mayde o wasa mayde malayika mayde o heɓiti wimo ala ɗum ɗon wona e juuɗam woni laysa dhalika ilayya ɗum wona yiyam woni wona min jogui ɗum walakin so tawi aɗa yiiɗi andude holde o foti mayde
eyyi ɗum de mboɗo wawi haalandema aɗa andi Azrail omo jogui deftere makko ne winda neɗɗo foof holde foti mayde omo andi ɗum waɗi malayika nangue o wi aha Azrail ƴewanama holde o foti mayde o yi jam o yeehi o ƴeewoyi diwan mayoɓe e oɗo saaha o tawi Idrissa ko mayde mum ko ɓatti o arte e malayika nangue o wimo innaka kallamtani fi insani yamutu saa inda madli shamsi o yi an mo garɗa namdade miɗo oɗo ko joni mayata on puɗal nangue tan ɓoyata anen koye jamma heɓe gonno taw jamma o woɗɗi nde ɓe kaldata kaɗo haala nde o wi puɗal nangue ɓoyata o ko joni mayata ɓoyata mo kalantami ɗo o ala o gaynuɗo malayika mayde o wini o wi jam min ɗo garmi e ma ɗo gimmimi koto makko ɗo kaldanmi ma ɗo gimmimi koto makko garmi e ma o wi ɗum de ala ko fewnata o ko joni mayata o gaynuɗo ɗon e ɗon malayika o nangue o ummi ɗon wayniti malayika kamo pittali o rutti galle Idrissa o tawi Idrissa mayi Allahu akbar o tawi Idrissa ruttima e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle Allahu akbar golle Allah hande ko ɗum ɓuuri wawde heftade men ceerno Khalidou a accan neɗɗo joni joni tan nana joni joni mayi yimɓe joni natti lelade malayika mayde o ay hande no jejjitirta mode passement ni nodda téléphone galle mo mbaɗɗa abonné o mbiyaɓe won ko jejjitɗa walla yejjiti naggam sa haali inde ma tan a haali tongode ma tan joni joni o haalanma ko woni e compte ma walla hol guittuɗo hunde e compte ma kanko ne malayika mayde o so jaggi inde ma o nanniɗo nannata ɗo tan omo andi ñande mayita omo andi ko heddi hen ko yo Allah dandu en yo accenɗo ha ɓooya enen no mawɗo men Bocar Hamadou Farane wiyata ni yo Allah nandu en aljanna wona hikka wona mo wuuri so wona taw ko hono no Idrissa ni wasa jogade yenade koy jogade yenade to yiɗa kaari leeli ɗum sirani siri tan ko sefede faya asama nayɓijo walla faya aljanna direct ko ɗo calminɗen mawɗo debbo o moƴƴo o julɗo o sohna Hajja Zeynabou Ba ceerno Khalidou an heewidemo debbo mo tarab jeeyaɗo to Cilogne daga wendu koyle nammade mi wawa haalde guure ɗe noon no jiiɗirɗon ni walla no jiiɗirmi ni ko debbo moƴƴo labɗo reedu ceerno Khalidou battuɗo ema haqqille jiɗɗoma kono kadi battuɗo ema haqqille korsinɗomi jiɗɗomi labɗo reedu ɗo kalten annabi Idrissa ɗo ene woni aljanna kankone o mona wonana aljanna min calmini min juurima min calmini guiɗoma sehilma Hajja Tarawore min calmini ɓesgugu kala yo on guur ko heewi ya rabbi ya rahman ɗon jeheten ha to ɓuulon kaaƴe calminen sohna Tullahi Ɓan e joom galle mum e ɓesgu mum kala ko noonne kadi denɗi men bani men debbo sohna Hawwa Touré to ɓuulon kaaƴe Saydou Diallo mi salminima mi salmini Haruna mi salmini Ceerno mi salmini Mamadou mi salmini Nene e dendagal ɓuulon kaaƴinaɓe kala e fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr ɗon ɗo ɓuulon kaaƴe hay goto mi ɗaccani yo Allah wurno on ko heewi ɓuulon kaaƴe weela ndiyam moƴƴangari ƴogoɓe yo Allah reen ceerno Haali Abdoullahi Sy eskey Idrissa yeehi sehil mum malayika arti holno tawri Idrissa mi salmitimama laawol gongol Seydi Sarr en calmini ceerno Ousmane Ly Seydi Ly en ñaaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko amin ya rabbi yo Allah hokkuma sago makko kanko e sete makko amin wallahi ko giɗo men ko musidɗo meɗen
yo Allah sembinmo yo Allah sellinmo barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. noon calminen bandira debbo o hono sohna Hafsatou Ly seydi Ly yo duuso ɓooyi barke annabi sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Sarr o yehi o tawi annabi Idrissa ruttima e jomiraɗo. joni o tawi Idrissa ruttima e jomiraɗo, Allah subhanahu wa taala wurtinimo sibi gollal ngal no wayni fof ɗo rewi ɗo. woni Allah ɓamtimo fewde e aljanna, omo rewa Allah wondude maleykaji to asman nayi ɓiijo hen saaha omo tawe to aljanna. won konngol ko ni wi alhaali o way. woni anduɓe mbi annabaɓe nayo ina nguuri, hen ɗiɗo ene nguuri e dow leydi he, hay sinno ene waɗi luural koɓe annabaɓe. hen ɗiɗo heddiɓe ɓe ene nguuri dow asman. so tawi ko wonɓe asman en kaali ko annabi Idrissa e annabi Isa, ɓe kam nene dow asman. annabi Isa koko safa komono dow asman. so tawi ko ɗiɗo heddiɓe wuurɓe e dow leydi ɓe wiyama ko Hudar, wiyama e Ilias, ɓen goni koye dow leydi he. ɗum noon wiyama ko oɗo qissa woni goɗɗo ko ni woni no yaari aljanna kanko annabi Idrissa. ɗum noon Seydi Sarr ko ɗo kaddeten e yewtere annabi Idrissa, so hawre welede Allah inchallahu taala ha janggo jokken so hawri e welede Allah. en calmini julɗo fof ɗo woni, en duwanima julɓe fof, nde Allah hisnataɓe, nde Allah sellintaɓe, nde Allah hokkataɓe sagoji mabɓe, nde Allah ittantaɓe kala muusalla, nde Allah ittantaɓe kala caɗele, nde Allah addata kawral, nde Allah renata julɓe o renanaɓe iijemeje maɓɓe. yo Allah reen ɓesguji julɓe, yo Allah waɗɓe rewoɓe Allah, yo Allah barkin ɓesguji julɓe, Allah hokka jinnaɓe ɓe ñamde e barke maɓɓe ko juuti, barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. mi ñagani mama Allah kadi Seydi Sarr, yo Allah waɗ barke e ko jibinɗa, Allah hokkuma naftorade barke o ko juuti bi barakatin nabiyyi sallllahu alayhi wa sallam. mboɗa andi ko ɗon goppamami ha janggo so hawri e welede Allah jokken golle inchallahu taala. wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khalilu werla ejele daliriko tabu bordo winnere dugna Musa Khalilu werla ejele daliriko tabu bordo a jarama ceerno Khalid Abdoullahi Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere. mi wi amina ya rabbi ya rabbal bayti. a jarama, alhamdulillah. en jetti Allah rahmanu en gardi annabi Idrissa ha ɗo e oɗo fannu tataɓo ko ɗo calminɗen weltare ɓiɓɓe fulɓe kala. goomo subaka law ceerno Oumar Samba Sy, ceerno Saydou Silla, ceerno Abdoul Bokoum e dendagal jippotoɓe sowko foof, jiɓɓudi ba en Aboubacry Ba mo Sinthiane Sinthiou Garba, ko noonne kadi Hamidou Ba maqama e litama. en calmini dendagal bandiraɓe kala, jomen darsuji ceerno Ibrahima Saydou Kane, ceerno Aboubacry Kane, ceerno Ousmane Ba ha toon to leydi Côte d'Ivoire, min nawtuma ha to Guétema. ko noonne kadi e dendagal bandiraɓe musidɓe tedduɓe taweteɓe nde Jayde Weltare TV, moni kala ɗo heedi, gorko hen e debbo en, yo Allah yeɗen moƴƴere. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mo Ndulumaji,
ene duusondirano e musidɗo mum guiɗo mum ɓineni mum ceerno haali abdoullahi simo soringo to kaɓirɗe to saydou aboubamaluk sayba gorgol ñuuña weltina fittando groupe yanabi ceerno ousmane ly mo dumga ketki malaki jam ha janggo so haaji allah rahman nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo worodo winde nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo worodo winde jettoɗen godani Bakaro kala kala julel mosabum wadi winde jetode godani kotagdo kala kala julel mosabum wadi winde hulfa mojidada Allah idama ganya monganyeda والفمجدتا الليت ما غني ما غني دا وسلام والفمجدتا الليت ما غني ما غني دا كبرنا